Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. On hiire jam? Jam tun, alaa e mooɗon? Jam tan, alhamdulillah, onon tolle? Yettude Allah, ɓeynguure men no e jam, hiɗon hisi kono? Alhamdulillah, onon tolle, ɗon hisi onon kadi e ɓeynguure nden? Yettude Allah, wondaaɓe ton kono e jam, musidɓe ɓen ton kono e jam? Ɓe fof ɓe e jam, alhamdulillah. Juulaama e jam ton? Yettude Allah, boy, alhamdulillah. Ah, yo Allah ɓeyda en jamji ɗin. Amiin ya Rabbi, amiin ya Allah. Ah, haray ko saɗi ko tooli kadi. Awa, on jaaraama. Eyi, mi weltorii senta on kadi. Awa, barakallahu fiikum. Mi weltike moƴƴi. Ah, awa. Nden e noddeede nden. Kono de. Awa, naam. Haray jooni, ɓay haray tan on yehi seeɗa, haray men wattande kadi okkeje mon, inchallah. Way, awa, ella alaa. Jooni mi waɗay ndaɗɗum seeɗa ni, wano miniti 5 ni. Naam. Ɗum musidɓe wonɓe heɗitaade ɓe micro o, inchallah. Onon? Awa, si Allah jaɓi, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. أيها المستمعون الكرام، في هذه الإذاعة المباركة، إذاعة أو إذاعة السلام والنجاح والفلاح والفوز إن شاء الله. وفي أي مكان أنتم وفي أي جزء من أجزاء العالم تتواجدون، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي عنوان للسلام، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحية يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يبارك لنا في هذا اللقاء، وأن يجعله لقاء مباركا ميمونا، وأن يتقبل منا جميع أعمالنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أريد أن أقدم مقدمة موجزة مقتضبة، وهي عبارة عن وصية بالتثبت في المصادر، مصادر التلقي. المسلم يجب عليه أن يتثبت وأن يستوثق في مصادر تلقيه تعاليم دينه، لا يأخذ دينه من أي جهة ومن أي شخص ومن أي مصدر، لأن نجاته وفلاحه وفوزه منوط بصحة دينه، وصحة دينه يستلزم أن يصفي ويتحقق من مصدره. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen toro yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e denndaangal jokkuɓe diina ka Nelaaɗo jokkunoo kan. Allah tawata kantina jokkuɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe an tedduɓe, julɓe, yiɓɓe, wonɓe e heɗaade o rajo ɗo, rajo Laawol Kisal, Laawol Malal, Laawol Daɗal. Haray kala ka wonɗon e aduna on, mi salminii on, mi hiwrike on, mi jarnii on, mi weltanike on, mi inni on, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngo hiwraango ɗo, ko ngol ɗo Allahu yamiri julɓe ɓen yo ɓe hiwrondir. Si ɓe fotti, woni ko fottugol ɓanndu e ɓanndu, woni ko fottugol ka konnguɗi. Haray ɓaawo en yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala no haani yettirgol non, Allah moƴƴike e meɗen haa kadi en tumbondiri e nde tumbondirande ɗo, ɓaawo ndu lewru suumaye barkinaandu gasugol e nde hitaande hikkaare ɗo. Haray en yetti Allah moƴƴi, en jarni Allah. Wallahi, Allah no waɗani en neemaaji e moƴƴereeji e teddungal ko heewi. Ko ɓay tun banu Aadama no yiɗi ɓeydagol, yaway ko heɓi kon, faale ko heɓaali kon. Haray ado en jonude micro on, musiɓɓe heɗitiiɓe ɓen, ɓe lanndo lande ko jilɓani ɓe kon, beru ko annduɗen kon jaaboɗen. Haray mi faala ardinde ɗo ko raɓɓiɗi wasiyagol hoore an, wasiyoo musiɓɓe an julɓe heɗitiiɓe lan ɓen fewndo ɗoo. En tori Allah yo Allah hawrin en e ko yiɗi o yarli kon. Allah taw hara no wonɗen e rewirde Allah nii, ko nii tigi woni ko o ɗaɓɓiri, ko nii woni ko welirta mo. Si tawii le no woodi toon ko tawata naa non, yo Allaahu anndin en law, ado laawaade o arti kan kadi waawugol yiltitagol, accita ɗum ɗon jokka ko o yiɗi o yarlii kon. Haray ko honno mi faalaa anndintinde en ko etagol haa tawata ka ƴettata diina mum kan ɗon, ndun ɓunndu, tawa ko ɓunndu sellundu, tawa ko laaɓuɗan on tigi woni e ƴoogude. Ko fii honɗum wasi miɗo wowla nden toɓɓere ɗoo? Hannde o zamanu ka fewndiɗen ɗoo, fayda yen e hakkunde martoore nden e kooraare nden, si no wi'ora non. Bayna mudda'i as-salafiyya al-mutashaddida wa bayna al-khalafiyya al-munfalita. No woodi e jamaa e sukaaɓe goo wi'uɓe ko ɓe salafiyankooɓe, ko laawol salafu saalih ɓe jokki, kono no woodi nokkeeli buy e masalaaji buy ɓe faamaali ko honno salafu wonirno e masalaaji ɗin, ɓe sattini haa tawi fayda wi'ugol no harmi on, no harmi, gasataa, moƴƴaa, ko yiite, ko ɗum ɗoo no ɗuuɗi e masalaaji maɓɓe ɗin. Haa waɗi yimɓe goo sunna on mettitiri ɓe sabu ɗum. Ɓen no woodi. Fayda fottaaɗo o ko keefeero. Ɓe jogii carte rouge yaltineeɗe goɗɗo e nder diina, kamɓe no ɓe faamiri non. Fayda mo ɓe fotti o, si tawii ɓe ndaari haa ɓe tawi no woodi no mankiri kamɓe no ɓe faalira non, ɓe jonna mo tun kartal ngal ɓe yaha. Oo ɗoo naa julɗo. Si ɓe fotti e maɓɓe, ɓe salmintaa. So a wii, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh," ɓe na, "Wa aleykum." Neeɓaali ko mi fotti goɗɗo, min, "Assalaamu aleykum," o inni, "Wa aleykum." Ɓe inni, "Gasi, Allah ala, wa aleykum." Ɓen no woodi. E en jogii woɓɓe wiiɓe ko modéré, lontiiɓe, wiiɓe kañum piiji ɗin fow ella alaa. Kala ko lanndaa, la ba'as, la ba'as. Ella alaa, ɗum naa fus. Non, min mi yaali ella e muuɗum. Ɗum, mboɗi diina naa ko satti. Wota on sattinan hoore mooɗon. Wota taw on tewto ɓe sattinɓe. Ɗum fof min, mboɗi ɗum no kadi ko honɗum? Kere ɗum, hii. Kere hii. Dalil on fof ko kere hii. Ɓen kadi, yen jogii ɓe. Jooni noon, réseaux sociaux ji ɗin ɗon ko fottirde, hay gooto toŋantaa ton oya. A yehi karamokooɓe, fayda a yii ɓe woo ka Facebook. Ko ɗon, ka réseaux sociaux, ko ɗon tun anndataa ko ɓe karamokooɓe. Moƴƴintirno haa moƴƴa, ɓe jooɗoo yeeso caméra, ɓe wola ko ɓe faalaa. A anndataa ko ɓe karamokooɓe ka duɗal maɓɓe. A anndataa ko karamokooɓe ka janngingol deftere. A anndataa ko karamokooɓe ka defte ɗe ɓe wallifii. Yani ko karamoko beru ka réseaux sociaux. No harmina piiji, no dagina, no gera ko faalaa o. Ko wiyetee ko wara, rentagol, hulgol, anndugol, so a waɗii fatwa, a yeetike yimɓe ɗum ɗoo no dagii. Yimɓe ɓen tawi ɓe anndaa, ɓe ƴettii ɗum, ɓe gollitirii sabu konngol maa ngol. Tawi le jaka ɗum daganooki. Tanaa wonɗo ɗon on kamɓe ɓe imaginaali ɗum on tanaa ko honto hattoyta. Ko harmunoo, an a defi yimɓe ɓe ñaamugol ko ko harmi, maa wowlugol ko ko harmi, maa huwugol ko ko harmi, sabu ɓe hoolagol konngol maa ngol an. Ɓay ko ustaas kaari wol ɗum, ɓay ko docteur kaari wol ɗum, menen ɗoo, menen men cipini barki ɗoo, menen ko ɓen ɗon maaki wo, haray ɗum ɗon yonii men. Ma harminana yimɓe huunde daginoonde, tawa ɓe naftorayno. Wi'a ɓe ɗum ɗo wattaake, ɗum no harmi, ɗum mo waɗi ɗum ko naata yiite. Subhanallah, jur'a, suusugol reedu ko yimɓe njogii ɗo ko yaha yaa ɓe inna, ɗo ɗo, Allah jaɓantaama ɗum ɗo. Allah jaɓata, subhanallah, karamokooɓe ɓe mi janngani ɓen ka defte, mi nanaali kamɓe won ɗum Allah jaɓata. Ko ɓe innay ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo haray julde nden nde yonaali, ma ngal dewal ɗo ngal yonaali. Sartiji ɗin timmaali, ma Allah jaɓay, ma jaɓata ɗum nay junngo ma an karamokoojo on woni. Ma ɓe taƴa on tigi, on taƴa wonde on tigi naata yiite, ma sifa wano ɗin piiji. Haray ko mi faalaa wiide ɗo, kala neɗɗo yo ndaaru ka diina makko, ko e juuɗe hombo o ƴettata ka. Ɓay on anndi diina ko ko jaaɓondirte. Ɓay enen e Nelaaɗo en wuuridaali. Sakko no yaha ƴetta e juuɗe makko direct. Enen e Allah en yewtata. Ko goonga, Alqur'aana no yeeso men ɗo, kono wonde faamugol nokkeeli goo ka Alqur'aana ko bee ko goɗɗo goo faaminte, ko karamoko maa faaminte. Yon non anndugol ko homɓe heɗetee, ko homɓe lanndetee, ko homɓe jokketee, ko homɓe ñentintee, ɗum ɗo mo bee yo suɓu ɗum moƴƴinani. Mi waɗanay misal, mi daroo ɗon, mi jonni taw micro on. Si tawii jooni, masalan, Amérique, lanɗo Amérique on jooni, o inna awa, o jonni faalaaɗo wo visa ko yaa naɓor kaŋŋe garam 5. O wowla noone kaŋŋe mo faalaa on. O inna oo ɗo kaŋŋe on ko ɗaɓɓaa kon, ko kaŋŋe kaariijo. Ko iyar 21 on. Ko nii e nii jooni non no woodi kaŋŋe nooneeji buy. Woodi goɗɗi goo, kaŋŋe dane no woodi, kaŋŋe sifa 18 no woodi, ɗum ɗo e ɗum ɗo no woodi. O inna, si tawi a naɓii on garam 5 kaŋŋe, garam 5 on pet, si a naɓii tawi ko ɗaɓɓaa ɗon, vérifiyaama tawaama hii ko oo ɗoo tigi tigi woni ko ɓe lanndi. Go'o taw a heɓay nationalité. Ɗiɗi a heɓay suudu. Tati on a heɓay ka golla, tawa lewru ndun a yoɓete 20 000 dollars. E misal. Kono si tawi vérifiyaama tawi naa kaŋŋe ɗaɓɓaaɗo on, naa on naɓuɗaa, a sokete duuɓi 20. A ittinte 100 000 dollars. E misal tun. Jooni non, an ya ɗaɓɓude on kaŋŋe. Ene, a lanndoto mo lanndiɗaa o, si o hen tigi inni, hay si ko yette sojo fottuɗaa inni, ene o kaŋŋe ɗo ko sifa o ɗo, e lanɗo Amérique on lannda, miɗo fokkiti ko sifa o ɗo. Ii, non, o ɗo problème alaa, o ɗo kadi ɗo, ii, mi tangini tun haray problème alaa. A yondanay ngol konngol ɗo non tun nanngal haa ma yaha. Oye. Wallahi, no gasa a lanto yimɓe 100, ma yimɓe 1000. Kala ka nanɗaa goɗɗo no wi'i, "Oo ɗoo non, hee, on no anndi fii ɗum. On no humpiti, on, ee, on ko ton wonnoo. Ma on ko laaminooɗo ton, mo laaminoo département ton on. On non so o wi'i ma ko ɗum, haray ko ɗum." Mi sikki ko ton dogataa yaha. Inna, "A, miɗo addi ɗum ɗo, yo mi faala mi vérifier, ndaarane lan ɗum ɗo moƴƴi, si tawi ko ɗum ɗo ɗaɓɓaa." Si on no woodanii mo no gasa, inna, "Accu fayin, duuɓi ɗi 20 kaso, ɗum welaa fii. 100 000 dollars, yoɓugol ɗum welaa fii." Jooni, yani, nafoore nden, intérêt on to no ɗuuɗi, kono lorra ton kadi no ɗuuɗi. Jooni, fii yaa heɓu ko ɗaɓɓaa kon, yaa daɗu ko hulaa kon, ko si a naɓii ko ɗaɓɓaa kon ka. Ko pellet a vérifié, pellet a lanndoto, pellet a tefay, pellet naa konngol wonɗo wonɗo ƴettata. A lanto mutakhassisina, spécialiste ɓe annduɓe fii mum ɓen. Jooni non ka diina meɗen, ka tawata vérification on tigi tigi on ko yawmal qiyama, ñande darngal. Ɗon ndaaretee ko honɗum adduɗaa. Ndaaro, Allah subhanahu wa ta'ala himo humpiti, himo anndi. O wi'a malaika ɓen kadi yo ɓe ndaaro. Si tawii naa ko ɗaɓɓaa kon naɓorɗaa, pellet yiltitagol ara moƴƴintinna alaa hannde kadi. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ko feddeeji ɗiɗi, fedde gono ka yiite, fedde gono ka aljanna. Anndi, ɗum ɗo wattana ila muraadu moƴƴuru nani. Min ko ɗum ɗo tun mi faalno en anndintinde. Wota on tigi tewto yimɓe wowlooɓe ɓen fof. La tastami ila kulli na'iqin. Kala wowluɗo wo, ɓen le dow ndaara kamɓe kadi ɓe jannga en ɗo haa aayeeji Alqur'aana. Hein? Wallahu almusta'an, torki Allah. Allah taw hara ko nendi diina kan, ko ɗaɓɓaa kon tigi, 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 hara ko ɗum jogiɗen, hara ko ɗum kadi wonɗen e waɗde yimɓe fatwa muɗum. Wa jazakumullahu khairan. Al microphone bi aydikum. Hara e microphone on wattaama e sookeeje mooɗon hajja en. Haa hewti noon won heɗii ɓen, on njaaraama, jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyi, naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, docteur. Eyi, machallah, haray on weltanaama, on du'anaama. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗan on kamandake mo ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. Amin. Haray Allah barka moɗon ɓe. Naam, nene goto tedduɓe, haray no nanɗen ni, haray kala faalaɗo waɗde landal no waawi waɗde *61 on, haray ko ɗon e étoile 61 on, inchallah. Ɓe jaabano en ɗo e tirwo ko Allah subhanahu wa ta'ala newinani ɓe. Naam, docteur, ɗo yo mi udditan ɗo woɓɓe goo, haray woɓɓe hino humpiti men ɗo, huunde ko min jokkunoo ɓe inni haray. Eɓe nani karamokooɓe no yewta, haray ɓe inni ɗum ɗon haray yaada e bindi. Naam, wona ka groupe aji ɗi yimɓe ɓen no adda inna no tori du'a. Woɓɓe noon heɓay muskilaaji hara no ɗumanni haa ɓe adda ɓe inna, yo min waɗan ɓe du'a urgent. Jooni noon si min naɓi ka groupe aji men inna ɗo min tori du'a urgent. Ɓe inni noon kon ko min woni innude du'a urgent ɗon wo haray, ɗum ɗon haray du'aaka. Jooni noon ɓay haray ɗo min waɗa ɗum soondo kala soondo, kala addanɗo men ɗuma, yimɓe ɓen adda ɓe ara yimɓe ɓen no ɗuuɗi. Haray min annda kon ɗum diina kan inni ɗum ɗon. Konngol urgent, yani heña heña, si tawi ko yo yimɓe ɓen waɗu du'a on heña heña, haray na ella. Si tawi noon ko yo Allah jaabo heña heña, ɗon haray dagaaki dey. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, wa yaqulu da'awtu wa da'awtu, summa lam yustajab li." Nelaaɗo maaki, goɗɗo e mon, Allah no jaɓana mo du'a fannin o hawjaali. O inna, "Mi torike Allah, mi torike, mi torike, haa Allah jaɓaali." Si tawi noon ko a waɗen du'a on heña, oɗo no hatonjini en toranogol mo Allah heña, hara en saatinaali, ɗum ɗon ella alaa. Ɗon no kala golle ɗe ɗaɓɓirta goɗɗo ɗe o waawi waɗde, ɗa waawi wiide yo waɗane heña. Ɗa waawi wiide yo waɗane heña, ɗum ɗon haray ella alaa. Jooni haray ko faandaane, si tawi ko faandi ɗon kon ko yo yimɓe ɓen waɗu du'a on heña, min mi yaali wonde haray hino harmi. No waawi wa si tawi goɗɗo inni jooni, "Walle lan, okkoron mi ɗo ko mi wallitora, ko mi ñawndora, maa ko mi feƴƴinira ka ɓeynguure. Ha, miɗo faalano yo waɗ ɗum heña, hara on tonngaali ɗum." Ella alaa, ɗa kadi haray ko noon. Ko ɗaɓɓiri on tigi, golle ɗe on tigi watta ɗen, so on tigi wi heña heña, ella alaa e mum. Kono noon si ko wi gol heña heña, yo Allah waɗu ɗum heña heña, ɗum haray dagaaki. Wa billahi tawfiq. Naam, docteur, haray na faandaare nde na yo heña fii ko Allah ko ɓay haray waɗay, si a waɗi urgent haray fof yeƴƴitoto e ɗum ɗon, haray innay nanɗo ɗo yande haray yo waɗu ɗon du'a urgent, en annda ko du'a hombo jaaboto. Haray ko noon wona naɓireede kono. Min ko mi faami kon haray ella alaa e muɗum. Ɓay wonde piiji no yanana goɗɗo, tawa mo hatonjini e du'agol, ɗon e ɗon ko waɗi, si wuri, si neeɓi, ko yette so joom wino kon, "Allah, miɗo woowi toraade ma, waɗana mi ɗon heña heña." Kono ɗo noon si a nenni, tawa e laawike. Si eni no, tawa ko on tigi non ko maapiiɗo. Si tawi ko ɗum ɗon haray min mi yaali ella e muɗum, min ber ko mi anndi kon mi yaali ella e muɗum, hawjingol yimɓe ɓen yo ɓe toro Allah. Naam. Jooni, lan udditande ɗo hikki. Naam, ɓe maketeeɓe ɗo, Oumar Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alay docteur. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, haray docteur, min ko gureeji an ɗo. Ko min jooɗodi wo, si mo waajaade jama on. Haray naniray mo moyna, si on tigi waɗi bakkaat hara mo anndi, Allah subhanahu wa ta'ala yaafataako. Min ni mo adu yimɓe ɓe, mo anndina ɓe bakkaat ko ɓe waɗi ko no mawni, ko nennugo Allah yaafataako mo seluɗo. Mo huɗi noon mo tappi, moyni wo kanko si mo faala kadi min lanndoto. Min ɓurtay lanndaade ɗum ɗo, parce que min, nder ko mi nani kon kalmo koɓɓe no maaka. Yo jama o rento bakkatuuji janni ɗin. Kono si ari haa yani, haray tuubu ruttoɗaa e mum, hara yiltitaake mo. Min mi haalni ɗum heddi ɓen. Kono kanko toujours, ñande min jooɗi o, mo waɗa on discussion hakkude jama. Min hannde mi profite min lanndo on. Jaaraama. A faaminike. Faamike, faamike. Min ko no faamirɗaa, min kadi ko noon mi faamiri. Wiigol Allah yaafataako. Ngol konngol no teddi e hunnduko neɗɗo. Alaa bakkaatu mo Allah yaafataako. Alaa. On bakkaatu alaa. Hay shirku. Si on tigi o tuubi ado laawaade, Allah yaafoto. E tuubuye ko laawoto, si tawi on tigi woni haa naange nge fuɗiri, hirnaange nge mutiri funnaange, mo tuubaano haa ɗon hannde ka, so tuubo yeeso ton, Allah jaɓataa. Si woni haa neɗɗo on mayde nden cippanike mo, tawi ɗo pellet ko mayde nden ni, darorgal alaa. So tuubi ɗon, Allah jaɓataa. Ado ɗum ɗon, so tuubi, Allah jaɓay. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Qul li ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim." Allah wi Nelaaɗo on, o ewni Nelaaɗo on, o wi, "An Nelaaɗo Muhammad, yeeto ɓe jiyaaɓe am feƴƴintinnuɓe hoore mum, fantiniiɓe, feƴƴintinnuɓe waɗugol bakkaatuuji, waɗi bakkaatuuji njani moolanaaɗi, njani, njani, wota ɓe taƴo yurmeende Allah nden, wota ɓe taƴo yurmeende an nden." Allah wi, "Miɗo yaafo bakkaatuuji ɗin fow." Ka bakkaatuuji ɗin fow, wi'a fow ɗon. "Yaghfiru dhunuba jami'an." Ko on bakkaatu on mbo lutti ɗon. Ɗo haray faljere on anndi goɗɗo goo e banu Isra'iila heɓuno ɗum. Tawi ko wakkilo rewgol Allah moƴƴi non. O yi'i non goɗɗo on no yedda Allah, yeddira Allah nooneeji no Allah yeddirtee non ko o mari feere kon fow. O waaji mo haa o ronki, o inni, "Hee, an Allah yaafataako ma. Wallahi Allah yaafataako ma. Abbana ko wonɗaa gerde ko ndaari. Mi haɗii ma haa mi ronki, ndaari ko wonɗaa waɗde ko, ko hombo yiɗaa no waɗa sifa ɗum. Wallahi Allah yaafataako ma." Allah wi, "Man alladhi yata'alla alayya? Faqad ghafartu lahu wa ahbattu amalaka." Allah subhanahu wa ta'ala jaabi mo inni, "Ko hombo woni e wondugol ɗum e hoore am wonde mi watta huunde kaari? Mi yaafataako o. Awa mi yaafike mo, an mi bonni golle maa ɗen fow." Donc, oo ɗoo yeeto mo naa non waajortee. Waajataake wonde ɓe waɗa huunde kaari Allah yaafataako ɓe. Wallahu al-musta'an. Torike Allah yo Allah yaafo en. Naam. On jaaraama bo. Naam, jooni noon, ɓuri kande hikkiɓe ɗo. E ɓe maaketeeɓe ɗo, Alpha Kajjatu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Miɗo mari lande ɗiɗi, haray landal aranal ngal, wono o hadis arɗo, ko ɓe wi'i ɗon wono ñande yawmal qiyamati ka aljanna ton, kono goɗɗo hunjural Qur'aana wo, kono o ƴawirta ka daraja. Haray mi faala anndugol wano mo hunjaaki kono hara ñande ñande o janngay. Hara mo yiɗi janngugol moƴƴa, hara non o hunjaaki, ɗum ɗon naatori nder ton ka tawaaka. Ko ari nasu hadis on, yuqal lahu, "Utlu warqa, wa rattil kama kunta turattilu, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha aw tatluha." Inna dursito janngu, naali hunjo de, ko janngu ƴawa, janngu ƴenta, janngu ƴenta. Galle maa ɗen ko aaya mo sakkitiɗaa janngude on ko ɗon, mo sakkitoɗaa janngude on ko ɗon, e galle maa ɗen woni. Jooni non ɗo, o janngu ɗo, la Allah ko faandaa ɗo ko hunjagol. No gasa, ko ɗum woni ko faandaa. Kono ɗum ɗo ko fii heɓugol daraja toowuɗo on, yani ƴawagol ka toowi ton, wonaa fii naatugol ka aljanna. Naatugol ka aljanna wonaa be haramtino hunji Qur'aana. Kono no gasa hunjiiɓe Qur'aana ɓen, kamɓe ko VIP on dow ko toon ɓe wonoyta. Ani kamɓe no gasa place maɓɓe on no senngo dow ɓe hunjaaki Alqur'aana ɓen. Allah aray ko ɗum ɗon woni ko faandaa e hadiis on, ko hunjagol ngol wonaa e dursitagol ngol tun, fontugol jannga ngol tun. E fontugol jannga ngol no jogii baraaji. Ɓay sa fonti a janngi e hunjiiɗo ko janngi kon, si tawii ko cortewol gootol jannguɗon, baraaji mon ɗi no fota. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, hadiis selluɗo, o maaki, "Iqra'u kitaballahi, fa inna man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harf." O maaki jannge deftere Allah nden. Mo janngi harfere wootere deftere Allah nden, himo jogii moƴƴere. Nden moƴƴere sowete waɗee ɗi 10. O wi'aali alif, o wi'i, mi wi'aali non alif laam miim on fof ko harfere. Alif on tun ko harfere, laam on ko harfere, miim on ko harfere. Ɗo wi'aali hunjagol. No annda non, hunjagol ngol ɗum kadi no jogii ɓural wongal goo. Haray ko mi faami kon, ngol ƴawoygol ɗon ko yonti ko, konti ko hunji kon. Jooni non, inchallahu, hay si ko Faatiha on tun on tigi janngoyi, o ƴawoyay, ka o wonoy ɗon wo, ka aljanna. Alhamdulillahi, yo neɗɗo, yo maafo tun taw, yo naatu nder ton. Hay si ka leydi yimɓe o woni. Wallahi, hay si ka leydi yimɓe, hay si ka annexe ji o woni, haray problème alaa. Yo taw on tigi tawe tun e ɗe galle to. Fariqun fi sa'ir, ka sa'ir to, o tawe ton tun. Si tawi ɗum wi'aama ko ka aljanna, ko nder ton o woni. Alhamdulillahi. Kono non, nde wonno kadi ko darajat, hein? Fa ulaika lahumud darajatul ula. Yo Allah waɗano en ɗum ka darajatul ula, ka illiyuna en. Wa jazakumullahu khairan wa billahi tawfiq. Allahumma amin. Haray landal ɗimmal ngal, wano mo anniyike ɗo ni, wano uttugol centre de couture. O uddita ɗo centre de couture. Jooni haray mo ari ton, hara kanko anndaa, eɓɓi ñowgol ton wano ko harmi ma conci wirtayɗi goɗɗo. Est-ce que hara mo mari bakkaatu e mum? Yo kanko woni gérude ka, kanko woni ñowde ka, o halfi woɓɓe ka, ko honno? Non, hara kanko uddu centre on, hara o halfina woɓɓe. A tawa mo udditi centre couture, so halfinay woɓɓe, mo foti waɗande ɓe condition. Ko o faala kon kanko, o inna min non, so on ƴettay ɗo, ko ni e ni e ni e ni waɗirton. So o yeetike ɓe ɗum, o anndaa hiɓe ñowde ton goɗɗum ngo ko harmi, haray o mara bakkaatu. Kono non, si tawi o himo anndi hiɓe ñowde ton ñoongo wirtirewo, hein? Ani ɓe waɗde ton ko haana, ko sharia on haɗi. Himo anndi ɗum, o fanki, kanko kadi haray mo jogii geɓal. Nde qaa'ida on, ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ko, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Ko yen wallondir e ɗiggere nden, wallondir e hulgol Allah, e waɗugol ko moƴƴi, e ɗoftagol Allah. Wota en wallondir e ka bakkaatu heɓoto. Kala mo walluɗaa haa waɗi bakkaatu, an kadi haɗa jogii ton geɓal. Jooni non, waggol on tigi tamkiin, newnangol on tigi, waɗana mo moyen ji ɗin fii no o waɗira bakkaatu. Ana moyen on, waɗangol mo centre on haa gayna inna awa hino ɗo. No gasa tawi a waɗano centre on, o ɗon wonɗo ñowde, o heɓataano ka o ño'a. Sakko na o ño'a ko haana ka ño'eede. Wa ala kullin, ɗum ɗo kala place mo watta, woni ko centre fii couture, woni ko boutique, woni ko magasin, woni ko suudu location, woni ko kala ko watta jonna goɗɗo, e mo jonnata on yeeto mo condition ji ɗin wonde ɗum ɗo ko ni e ni e ni, ko ɗum ɗo watte ɗo. Wakkilo ƴettugol ɗum ɗon o ƴetta, mo wakkilaaki ɗum, acca, on tigi acca ɗo. Sa tawi problème no woodi e muɗum, innama jooni centre couture, a jooni na on tigi ñow toon, ñoongo hoy faaɗu ko e mana on tigi taƴa ɗumanno. E yimɓe ɓen arata ka makko, ɓay centre ji no woodi, goɗɗi goo, non, non, ɓen, o, ɓen ko wahabiyankooɓe, ɓen ɓe ko kamɓe ko jilbaabu tun e ɗum ɗo, ɗum ɓe, min mi arata toon. Sa tawi marsata, accita non, ɗaɓɓa goɗɗum ko. No woodi majaalji, yani, domaine ji telen ka jawdi ɗaɓɓirte no ɗuuɗi. Sa tawi ɗo a buɓɓondiroyay e yeddugol Allah, a buɓɓondiroyay e ko Allah haɗi kon, e ko Nelaaɗo haɗi kon, accita ɗum ɗo, ndaara goɗɗum goo. Accida ɗum ɗa e woɓɓe goo, woɓɓe kañum ɓe suɓata ɓen, ɓe terdude e sifa ɗin ɗon piiji. En torike Allah yo Allah hawnu en e sawaaba. Naam. On jaaraama, docteur, albarka. Yo Allah tabintin en, o yaafo mawɓe faatiɓe ɓen fof. Jaaraama, bi albarka. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Naam, ɓe maka. Assalamu aleykum. Honno ko wonɗon? Hannde? Allo, ɗon nanda men? Aɗa waawi waɗitoyde on kay, *6 o. Salam. Mi udditani ko, udditani ko. Am, ɓe maaka ɓe, ɓe Mariam, ɗo Mariam Sall. Ko mbo woni toon? Maakete Mariam, Mariam. Hiɗon nande men, onon Makka e Mariam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, ɓe numéro mum landitori ko 6176. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, salamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja, nala toon? Hiɗon e jam? Mi yettude, alhamdulillah. Aw, miɗo marɗo landal. Naam. Si tawi goɗɗo no faala wadde huunde, mo faala waɗande goɗɗo huunde. Allo? Naam, miɗo heɗi. Naam, continue. Jooni noon hara on tigiri tuma be yewtitoto ni, ma ɗum hara on tigiri waɗa hakkunde makko e Allah, o inna hara mo yewta, o wiya, "Allah, si tawi hara miɗo mari joddi ko maaɗa, haray newnana mi waɗana kaari huunde ma okkoralan feere fii muɗum, mi waɗana mo." Si tawi hara no moƴƴi suɓingol Allah ɗum ɗon ma, si tawi hara moƴƴa? I moƴƴa suɓingol Allah ɗum ɗon. Ani ko Allah yamiri en kon, ko moƴƴi kon, a waɗay tun, a wiyata ɗum ɗo Allah, si tawi a yoɓay lan ma, si no moƴƴi ma, sa jaɓanay lan, e newna mi waɗa. La, a wi'ay Allah newnanan mi waɗana kaari huunde kaari. Jaɓanami. An yo ɗa waɗira sabu Allah. Kono na on tigi suɓin Allah. Andi ko ɗum waɗi hay fodugol Allah, yowa fodore nden e condition, hay ɗum hino aña. Gol Allah, si tawi mi ndikki nde nawnare an ɗo, mi horante balɗe 10, ma mi waɗay sadaka huunde kaari, ma mi jannga e Alqur'ana mi cippina, ma mi waɗa ɗum ɗon. Ɗin noon, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, ko guddo tun moƴƴere yaltinirte e juuɗe mum ngol laawol ɗo. Dan haray ko yontigi fiɓo annuye, o toro Allah yo Allah wallu mo nden moƴƴere nde o faala waɗande musiɗɗo makko on, kono na yo suɓin Allah. On ɗo woni ko mi andi e mum kon, wa billahi tawfiq. Awa, yafe de mi landito on ɗon kadi. Goɗɗo goo wiila wo si tawi mo faala waɗangol goɗɗo huunde, haray tanke o waɗanaali on tigiri nden huunde ɗon, haray ɓernde nden no muusa mo. Si tawi no o waɗani on ɗon huunde nden kadi piihoy kadi aroyay kadi ɓe o waɗanta, ɓe o faala waɗande, jooni noon hara ɗum no cukki ko ɓernde makko, tanke o waɗanaali ɓen ɗo wo haray ɓernde nden no muusude mo. Haray ko honɗum woni fii ɗum ɗon kadi? Haray mo yiɗani ɓe moƴƴere nde, wo waɗangol ɓe moƴƴere, kono tanke o heɓaali feere waɗangol ɓe, haray himo heɓude muusu ɓernde. Ɗum ɗo mi annda jooni, tawi ko ɓernde nden tigi, e huyre nden, ko nden woni e muusude. Ɗum ɗo ko be o yaha o yiida e docteur ɓe ɓen ka ɓe ɓerɗe ɓen, e cardiologue ɓe ɓen, ɓe ndaara si tawi ko huyre nden woni e muusude mo. Si tawi no ko sunu, o yi'a haray mo heɓi maapunde ka ɓernde makko, maapunde ko o faala waɗande oɗo o waɗanaali mo kon. An ɗum ɗon na physique on woni e muusude. Si ko ɗum ɗon haray ella ala, yani neɗɗo, ɗum ɗon ko holli wonde, neɗɗo on ko neɗɗo moƴƴo, no jorta Allah no yiɗi mo. Si tawi a faalete waggol ko moƴƴi, si a heɓaali, tanke a waɗaali ko moƴƴi ɗon kon haray, hiɗa jogii sunu, hiɗa jogii susi e fii muɗum, ɗum haray ko yettugol Allah moƴƴi, yonti yettu Allah o tabita e ɗum, moƴƴereeji ko eɓɓi kon, ko mari feere kon fof o waɗa. Si tawi haray ko susi on. Amma si tawi ko ɓernde nden tigi ko min ni kon physique on woni e muusude ɗum ɗon haray, ko yaha o yiida e docteur ɓen ka médecine. Wa billahi tawfiq. On jaaraama, albarka, bo yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin. A udditande ikki ɓen ɗon. Naam, ɓe maakateeɓe Umar. Assalamu aleykum. Maakateeɓe Umar, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, docteur ene jenti am. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, yafude la mal ɗo landal. Naam. O menen sonnaɓe ni, so on tigi jibini, o laaɓay ɗan ƴiiƴan ɗon. Wona kadi balɗe, o, 11 jours tun o fuɗɗito yi'ude. Après o looto longal, on kadi o so gayni 5, o yi'a 5 jours, on kadi o gayna. Après kadi 6 jours tun kadi fuɗɗito. Kono nden ñaawol mi faalande so e faaminike. Kono ɗum ɗon fof ko nder 40 jours on. Timmaali taw 40 jours mbi o jibini. O timmi. Timmi. Timmuno ko 60 jours on, on tigi yi'i. Après, ɓay o laaɓi ɗon, o looti, o fuɗɗiti juulugol ngol. So 11 jours tun kadi on tigi hoori, honno o laaɓi ɗon kadi o fuɗɗiti 5 jours tun o yi'i, après kadi 6 jours tun kadi tawi kadi fuɗɗitike. Jooni mi lantoma ɗon, kon ko o yi'i ɗon ko sifa ƴiiƴam fiilayeeru, ko ga règle ji makko ɗin o yi'i ɗon ka, ko sifa ƴiiƴam mo jibini, si tawi noone ko no seeda, no ko ɗuma on ko gootum. Ko sifa ƴiiƴam fiilayee on, huunde seedaali. Jooni ko woowunoo kon woowi, si o jibini, mo woowi fewde o muyninta, mo woowi fiilaade, mo woowi règle ji makko ɗin hara himo muyninde. Hii, ko on si mi jibini, mi yi'ay ɗon, no mi laaɓiri fuɗɗitoto kadi, kono hari woowa, si mi yi'i 11 jours fuɗɗito kadi, ɗon kadi ko 1 mois, 1 mois. Kono e ngal ɗo 6 jours, 6 jours tun kadi haray ɗum hannike ari kadi. Ok, ɗo ƴiiƴam jibingol, ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ƴettata ñaawoore ƴiiƴam jibingol, tawa haɗay on tigi juulugol, haɗay mo hoorugol, haɗa mo yiidugol e moodi makko haa timma balɗe 40. Wonde ka on tigi jibini ɗon haa balɗe 40, si ƴiiƴam ɗan taƴaali, ɗan ɗon wonɗan arde hakkunde ɗon, ɗan ɗon haɗay mo ɗe dewe ɗe mi linti ɗo. Si timmi balɗe 40, ɓuri sellude kon konnguɗi karamokooɓe ɓen, haray hannde kadi ñande 40 on, nden ñande si naange muti ko yo looto, o fuɗɗo juulude. Si ko fewndo hoorugol, tawi mo waawi hoorude, o fuɗɗo hoorugol. Ko lutti ton kon kadi hara hii, ella alaa. Jooni non, si ɗan taƴaali ɗon, wagutu be wagutu, o salliganoo mo. Yani o eto, o laɓɓintinno, naa lootagol de, o tawi ƴiiƴan no e makko, o itta ƴiiƴan ɗan, o salligoo wagutu be o juula. Jooni non, si woni balɗe aroyi ka o wowno yiide ƴiiƴan farilla ɗon. E nder lewru kala ka o wowno yiide ƴiiƴan farilla ɗon, ɗan ƴiiƴan ɗan ari ɗon, ɗan taƴaali, ɗan kontini, ɗon haray ɗen ɗon balɗe ɗe o wowi yiide ƴiiƴan fiilayeeru règle ji makko ɗin e mum, ɗen ɗon o accay ɗe. O accay juulugol e majje, o accay, si ko fewndo hoorugol, o accay hoorugol e majje. Beruɗen ɗon ɗe, wiyen ko 5 jours o wowi yiide lewru be lewru. Ka on hewti période ka wowno yiide ɗon wo, ɗon on wonaa yo juulu, wonaa yo hooru, haa on période ɗon feƴƴa. Si on feƴƴi tun, o looto, o kontina hannde kadi juulugol, hoora, no wiide no hay si ƴiiƴan ɗan hiɗan jokkondiri. Jooni non ɗo an ƴiiƴan ɗan are ɗan taƴa. Si tawi ɗan ardii mbaadi ƴiiƴan fiilayeeru, fewndu ka ɗan woowi arde ɗon, ƴettuɗan ko ɗan ƴiiƴan fiilayeeru, haray wonaa ya juuludu e majjan, wonaa ya hoorudu e majjan. Si on période ko woɗa yiide kon feƴƴi, si ɗan taƴi, alhamdulillah. Si ɗan taƴaali, haray ko ya looto, juula, wonti jooni ƴiiƴan ñawo. Haa kadi lewru ndun si artoyi ka woɗɗa yiide ɗon. Ɗon kadi, si ɗan ari fewndo ɗon, acca juulugol, acca hoorugol. Si ɗan feƴƴi ɗon, e lootoɗa juula. Ko non continuirta. Faami ko mi Eyi, mi faami, mi faami. On jaaraama, barka, Allah yoɓ on joddi aljanna. Baraka. Eyi, naam, aray lan udditande hikkiiɓe en ɗo, machallah. Ɓe numéro mum sakkitori ko 3365. Assalamu aleykum. 3365. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaafeede nan. Naam, wa aleykum salam. Docteur, ene jenti on. On hiire jam. Alaa toon, alaa jam. Menen jam no hayfi. No, menen Alhamdulillah. Salmingol ɗon e jarnoo. E jarnugol men docteur. Min men naata tun jarnugol on, weltano on e jarnugol docteur on ɗon. Eyi, awa, on jaaraama. Onon kadi on jaaraama. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amiin. Albarka. Ya. Assalamu aleykum. Ɗum ɗo, ɗum ɗo. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Amina. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, docteur. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On yaafotude e ko lanndam ɗo marɗo lanndal, ɓe ma kan acciri mi ɗo gonngal, ɓawi taal taw. Kono lanndal an ngal min ko Ɗe balɗe mi yeddude ɗo fii wo noddingol sayda hara ɗan tun ka suudu o tan covid o hari ɓay hara ɓe ɓen fof no ka suudu tun. O dari wonde noddinay ka suudu ɓay hara kañum tun ɓay men e woɓɓe no inna no moƴƴi noddingol. Tawi no hara ɗum no yaa no dagi noddingol kañum tun ka suudu ma so hara ka fii ka juulude tun. Fii julde nde noddina taw si juula en fait. Noddingol ngol ko ɓuri tentude wonde ko sunna, ko ka juulirɗe, maa ka tawata jama aray mooɓo, wano si ko ngeru, maa si ko markaz, ka tawata yimɓe aray. Ɗon noddingol ngol woɓɓe wii ko farilla, woɓɓe wii ko sunna tentuɗo. Neɗɗo on tun e hoore muɗum no sella ka o noddina. Ko waɗi noddinaandu ndu, nafooreeji ɗiɗi no e muɗum. Nafoore aranere nden, anndingol yimɓe woɗɗitiiɓe ɓen wonde wagtu julde nden naati. Ɗon ko ilam, yani ko anndingol. Nafoore ɗimmere nden, ko jantagol innde Allah, ɗin konnguɗi wowleteeɗi ɗon, ɗin no wela Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ɓuri mawnude, ko Allah ɓuri mawnude. Ashhadu an la ilaha illa Allah, no anndirɗen non noddinano. Konnguɗi mawɗi, jantagol innde Allah, tabintinnangol Allah ngootankaagal, seedoo ɗum. Ɗum ɗo baraaji no e muɗum, tuttuɗo ngol konngol ɗon wo, si tawi o laɓɓini annuye on, Allah winndanay mo baraaji. Ɓe nganndi, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Khayru ma qultuhu ana wan nabiyyuna qabli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Wayra ko ɓatti ɗum ɗon, ma'ana ɗum ɗon no nder noddinaama. Nelaaɗo ma kan no Malik ibn Huwairis, kanko e bappa makko, o inni, o maakani ɓe, ɓaawo ɓe waynike mo, ɓe ari ɓe woni ɗon dumunde, ɓe janngi e juuɗe maɓɓe ka hitaande jeenayaɓere. Ɓe waynike ɓe inni, "Nelaaɗo, men faala hootude yimɓe amen ɓen anndaa diina e huunde, men faala beru ko men heɓi ɗo, ko men hoota men janngina ɓeynguure amen nden." Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Idha dakhalati salatu fa azzina, wal ya'ummakuma akbarukuma." Aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Laaɗo maaki, "Yahe e nder laawol ngol, ko wonɗon e yaade ɗon, e nder laawol ngol, si waqtu julde naati, noddine. Yo heccuɗo on, yo almo on." Nokku goo o wi, yo almo on ɓurɗo on janngude. Ko tawi ko ɓe ɗiɗo. Ɗum ɗo holli wonde neɗɗo no noddina, hay si tawi na woɓɓe goo aray. Ɓay jooni ko ka buruure ɓe woni, ko e laawol. Laaɗo maaki yamiri ɓe ɗon yo ɓe noddi. En anndi hadisi goɗɗo kono wonɗo ka Sunanu Tirmidhi, e ka Sahih Ibn Hibban, Sahih Ibn Khuzaima, ɓe sellini mo, Cheikh Albani no sellini mo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, Allah no haawo. Ani no wela mo, aynoowo dammi. Himo e senngo, e fello. Shawiya. E sera fello, himo ayna toon dammi makko. Waqtu julde nden naata, o noddina, o juula. Allah subhanahu wa ta'ala ina, ndaari o jiyaaɗo an, kanko tun ka buruure ga, himo wondi e dammi makko. Waqtu hewti, o noddini, o juuli, himo hulimmi. Oɗo mi yaafike mo. Ko mi faala hollude ɗum ɗo fof ko wonde no sella ka neɗɗo kanko tun o noddina. Jooni ka nder ca'e, karamokooɓe fiqhu ɓen, ɓe wi'aano ko sunna yaa noddin ka nder suudu ma. Kono noon nawde ma no harmi. Si tawi addantaama problème hakkunde ma e kawte ma ɗen, wayi wano ton, no woodi, no gasa kawte goo, si ɓe nani hito, hito noddinaandu ma ɗuma, no gasa ɓe kerana on tigi problème. Si tawi kereyanta on tigi problème, o waawi noddinde ɓe hakkunde makko e ɓeynguure makko nden ton. Ka suudu ɗon o noddina, kamɓe ka suudu ton ɓe annda wonde haray waqtu on yoni, ɓe jantike innde Allah e konngol ɗin, haray ella alaa mun no dagi. Kono noon si tawi sonjay kawtal ngal ma addanay on tigi haala o kago, yo on tigi accu ɗon. Ɓay hannde jooni waqtuuji ɗin fof no anndi, no waɗa ka téléphone ji, no waɗa application ji, ko anndinta on tigi wonde haray waktu o naati. Wa billahi tawfiq. Barakallahu fik, albarka. Min, awa, hekkiti ɗon kadi ko ɓe acciri mi kon, ko ɗe balɗe ka suuma e ɗo, o yehi ɗo ka woɓɓe goo ɗo. Ko futuro on ɓe sikki heewi niɓɓiti, tawi yaasi wingi no niɓɓiti. Ɓay wonde gaara e gaara say, say ndiyan ɗan no ƴette yaasi on ɓay na naange fayda ɗum ha. O noon ɓe taƴƴugol maɓɓe, téléphone makko on noddini. O noon mo jiɓi hari anndugol say ngal ñalla ɗon kon no gerdata jooni. Wari ko mi lanndano mo ɗum non. Jooni ɓe taƴu noon, téléphone on noddini ka? Ɓe taƴu tun, no ɓe maɗɗori tamanoore nden wo on no téléphone on noddini, application on ɗo. Noddini futuro on. Muslim Pro on. Muslim Pro mo, tigi la. Ah, naam, ngal ɗo ñallal, ngal selli, ko waɗi no ɓattondiri. Ko yeddondiral ari e muɗum, ko si tawi jooni on tigi niɓɓiti jooni wano lawnun ado, ɗi montorji ɗuuɗude e téléphone ji e application ji, hari fayda ko waɗa ko tuugina e muɗum fi anndugol futuro heewi ko naange ngen ndaarete. Jooni noon, si tawii woni no niɓɓiti, no waɗi miimaake, ma ndiyan ɗan no ƴiwni, naange wirnike, on tigi anndataa. Jooni noon, si on tigi sikkii naange muti, o ñaami, o taƴi, tun duule ɗen iwii nge yaltiti. E yo ya ɗo haa jooni a mutaali, tawa on tigi ñaami no haa reedu mo, a reedu yette bariijo. Ko ɗo yeddondira, est-ce que ngal ñallal ɗon haray ngal bonii, ka haray ngal bonaali? Kono Imam Malik e woɓɓe goo ɓen no wiyana ñallal ngal bonii, ngal ɗon on tigi yoɓoyay ngal. O maraa bakkaatu, ɓay hari o anndaano, o tewaaki. Kono non, o yoɓay ñallal ngal. Taban qaayida Imam Malik on, kala ka on tigi ñaami e nder ñallal ngal, woni o tewi, woni o falju, woni o sikku fajiri feeri, tawi caka fajiri feeraali, o ñaami, tawi jaka fajiri feerino, ma o sikku naange muti, o ñaami, tawi jaka mutaali, kanko Imam Malik o wii on tigi yoɓay ñallal ngal. Imam Ahmad e ahlu hadis ɓe wii, kamɓe ngal ñallal ngal bonaali few. Ko ɗum non woni ko selli kon. Selli kon, on tigi o sikki naange muti, o ñaami, feeñani mo jaka naange mutaali, ɗo ko konti yejjituɗo no waawi ñaawore makko nden e ñaawore yejjituɗo ñaami ko gootum. Si kala ka usuliyankooɓe innay, al aslu baqa'u, ani baqa'u nahaari. Li anna baqa an nahaari kana mutayaqqanan. Wala yuzalu al yaqinu bi shakk. Kono ɗum ɗon fof naata ton. Ko selli kon haray, ngal ñalla maɓɓe ɗon hino, no selli, e huunde jokkaaɓe ɗon, ko non no wiirɗen ɗo ni, ka on tigi sikki, naange muti, ko haa o ɓatti, haa o felliti, o ñaami, feeñoy jaka hari nge mutaali, ɗum non haray, ngal ñalla ɗon ngal bonaali, o yoɓataa ngal. Wa billahi tawfiq. Awa, barka. Inni hajje men nda so tampinta on, ɗo maaki ɗo Allah en no, docteur no maaki ɗo jooni, e ɗum mi faala lannditagol no ɓay mi hari mi waɗa, mi ɓeydita e ɗon goɗɗum, mi humpa anndu ko seyara, ɗon kadi no moƴƴi ma seyara ɗum. Naam, ɗon waawi. Ok, ko an docteur, neɗɗo maaka jooni o wi ko, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in." Min noon mi watta toujours wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadiru. Yuhyi wa yumiitu on, min mi watta wa yumiitu on. Yuhyi wa yumiitu on, si tawi ko ka azkaru saba wal masa, ma dubru salawat, ka futuro e ka subaka, naam, no ɗon no watti yuhyi wa yumiitu. Naam. E ka azkaru saba wal masa, yuhyi wa yumiitu on alaa ton. Wona bonnata, on ti watti ɗo yuhyi wa yumiitu, wona ella. Naam, no daggi. Ɗum ko ɓuri kon ka subaka e ka futuro mi wattata ɗum ɗo. Naam, ka subaka e futuro to ko yuhyi wa yumiitu. Yuhyi wa yumiitu on no ɗon. Ɗon no mari yuhyi wa yumiitu. Ko ka azkaru saba wal masa woni alaa yuhyi wa yumiitu. Awa, awa, albarka, yo Allah ɗum jodde aljanna. Barakallahu fiikum. On jaaraama buy, Allah ɓoynden haa ɓooya juuta. Mi weltani, mi weltori on buy. Qur'an yo Allah weltano en. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On jaaraama Ajjeng, albarka buy. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, docteur, ɗo mi udditan ɗo woɓɓe kadi no acci ɗo lanndal. Ɓee ɗo kadi ɓe maaki wondema haray ɓe mari paykun nawnukun, haray noon ko seytaane on woni ko nawni o faɓɓete. Jooni noon ɓe heɓaali ko mocca mo. e ɓe wawata ni yahude kadi Gine sabu nan ɓe ɓeyni pay koye tosokoy. E donc haray noon joni ɓe nodday ka meɗen woɓɓe goo mocca mo ka téléphone. Wo kono ɓe nani woɓɓe goo kadi no inna ɓe wo ɗum ɗon haray e dagaki moccugol ngol ka téléphone. E wo haray ɗum ɗon e ɗumannaki yaada e bindi. Woɓɓe make men landano ɓe ɗon kadi ɓe tawi ɗum ɗon ko honno. Kamɓe tigi yoɓe moccu mo. No jeeya e ko yimɓe ɓen woni e faljude, sikkugol ndeɗa mocca mo seytaneji ɗi nangi yo taw harɗa hunji Alqur'ana o fof. Na fe ɗum ɗon de. Sahabaɓe nelaɗo ɓen ko ɓe moccirno oya mo ŋatanoɗo, ko Fatiha on tun ɓe moccirno mo. Ɓe ɓeydan ɗon hay fus. Fatiha tun o yoni ko moccire nawnuɗo. Woni noon ko seytaneji ɗi nawninimo, woni ko mbile nangimo, woni ko Fatiha tun no moccire. La sallallahu ko maki ko honɗum andini on hiya al-kafiya shafiya. Ko honɗum andini on o landi, ɓay o landi ɓe konno. Yani, yen andi qissa on, ɓe qissatul ladir. Ŋatanoɗo on, ɓe ar sahabaɓe nelaɗo, ɓe yahi ha ɓe ronki. Ɓe hewti e hoɗo. Ɓe wi, ɓe hiwri lawol, ɓe ni ɓe faala ka ɓe waala ha weeta. Tawi nani ɗon ko yettetoɓe on non, ɓe ni, "He, minen ɗo, laysa indana mabit. Min ala ɗo ka waalo nani. Aray, wakkile feƴƴon yeeso." Ɓe mi ɗon, ɓe yahi ha ɓe feƴƴi hoɗo ngon, ka burure ɓe ni, "Joni hewa, en ronki, fowtoɗen ɗo." Ɓe waali ɗon. Jaka ɓe feƴƴi tun, mawɗo hoɗo ngon ɗon, goɗɗum ŋati ɗum. Ɓenna ko mboddi, ɓenna ko yaare, almumen ko ladir ŋataɗo. Goɗɗum ŋati mo. Ɓe waɗi ko ɓe wowi wadde kon fof, hay hunde duncaali. Tawi Allah waɗi arsike ɓe ya dilli. Goɗɗo innoy he, ene ɓe rewnoɓe ɗo, seteɓe, en wernali ɓe. Acce jokkite ɓe ndaare si ɓe tawi ɓe mara lekki, tawi na ɓe moccoɓe. Ɓe dogi ɓe hewti, ɓe tawi ɓe muutaki, woni ɓe fowti ɗon. Ɓe sifani ɓe na mawɗo amen on no ŋata. Iɗo mocca, to hoorejo maɓɓe, hoorejo délégation on, sahaba ɓen o inni hii kisan. Ɓe immi, ɓe yilti, o wi ɓe yo ɓe janngu Fatiha, ɓe tutta ka oya ŋata ɗo. Ɓe janngi Fatiha, pet, ɓe ɓeydaali hoore Fatiha. Ɓe tutti ɗon tun, ka annahu nushita min iqali. Ani a sikkay ko haɓɓano ɗo haa tun firta, o hawti o jooɗi. Ɓutti ɗon, o ndikki ɗon kisan. Tawi noon ɓe sartini ɓe ni ha si min moccanay on nawnuɗo mon on, on jonnay men dammi bus. Ɓe haldi. Qita min al ghanam, wuro dammi. Ɓaawo noon ɓe mocci Allah ndikkini oya ɓe ni awa. "Falyasahha al khalu idha ra'ada, wal yunjizu al hurru idha wa'ada." Si ɗan rigike e ɗan saƴu dey, si dimo foti yo hunnu dey, adde ɓe ni ihi. O yayni, en waɗi ko en yamiraka. En yaali ha hande na no mocci, o ƴetti hoore kuɗol. Ta en memu ɗo de ha yewto en kanelaɗo. Ɓe soggi ha ɓe hewto en kanelaɗo. Ɓe sifanimo. Nelaɗo ma kani ɓe, ko honɗum andini on wonde Fatiha yonay, sellinay e koddori Allah. O wi sende waɗano mi geɓal. Shahidu on ko wonde, yani, Fatiha tun wawa moccirede. Qul huwallahu tun wawa moccirede. Falaq e Nas no wawa moccirede. Ayatul Kursi no wawa moccirede. Joni ɓe jooɗiɓe ɗo no waɗi hoore muɗum wonde kamɓe ko kamɓe sellinta, ɓe yeeya koddori e Allah. Ɓeɗo fayda ko ɗayna e ɓe yimɓe ɓen. Joni noon moccirgol téléphone on. Manko hunde nde andanoka law. Mi metti ñaawde ko waɗi karama koɓɓe no luutondiri, woɓɓe wi no dagi, woɓɓe wi dagaaki. Min mi yaali wonde hino harmi. Si tawi woni ko impossible, a newaaki few ka moccoowo on e mocceteeɗo on tumbindiri e nokku nguutu. Tawi newataako fes. No sella ka on tigi ƴetta téléphone on, o waɗa haute voix, o ɓanna e ka nawnuɗo on, ka muuseteeɗo on, maa ka noppi makko, o ya jannga to, e o hito ngon nano, e no gasa seytaneji ɗi hula, hito ngon non ɗi potto. Kono si tawi no waawi hiɓɓindirgol hakkunde moccowo on e mocceteeɗo on, Ko woni sunna on ko yo on tigi ɓatto mo, kanko tigi o mocca mo. Hay na moccugol e ndiyan, wona huunde ko yo na captage, na fus, ko sunna on ko yo on tigi moccu mo. Nela sallallahu alaihi wasallam o mocci, o moccama, e Jibril ari mocci mo, e kanko kadi o moccuno Ali radiyallahu ta'ala anhu fewndo ko e ñande ghazwat no Khaybar. Kono noon ko moccugol direct, na moccugol e ndiyam ma waɗa goɗɗum ngol. Kono si tawi ko ɗum ɗa waawi newaade, min mi yaali haray wonde ino harmi, wa billahi tawfiq. Na, haray moccugol ngol e ndiyam ɗan ɗon haray moƴƴa? E moccugol ndiyam ɗan sina, si tawi woni e mocceteeɗo on, e moccoowo on ko nokku ngootu woni, hato njina e moccugol e ndiyam. Mi yaali haray sunna on no tabintini moccugol e ndiyam. Si tawi noon ɓe woɗɗondiri, no sellanaama on tigi moccay, nana ɓe ɗum ɗo, o yara, o looto. Ɓay haray ko ɗum ɗum waawi waɗaade. Naam. Ah, on njaaraama. Jooni, udditande ɓee ɗo. E ɓe maakateeɓe ɗo. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, docteur ene jenti on. Ah, docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, lanndal ngal, lammarɗo lanndal, kono lanndal ngal haray no juuti seeɗa. Haray ko yowiti, lanndal ngal ko yowiti e ndondi. Haray ko neeniraaɓe amen njombano e nokkuure ka ɓe njombano ɗon, moodi maɓɓe feƴƴini. Ɓe heɓuno ɗon paykoy jiwoy ɗiɗoy, waati ɓe njombita kadi ɗimmum, ɓe heɓi ɗon kadi paykunguru ngootu. Ɓay ɗon feƴƴi jooni non, hari haa jooni ko moodi maɓɓe ara non accunoo kon heɓaali tan e senndegol. Woni ɗon neeɓi haa ɓe jokki fii yo sennde haa kono waati e senndaaka haa kamɓe tigir neeniraaɓe amen ɓen ɓe feƴƴini. Jooni non, ɗe balɗe ɗo, ɓe yani siɓɓe moodi maɓɓe ara non, ɓe senndi, ɓe jonni paykoy e jiwoy koy ɗiɗoy geɓal mum ngal, ɓe jonni kadi neeniraaɓe amen ɓen geɓal mum ngal kamɓe kadi. Ɓe senndi non ngal geɓal neeniraaɓe amen, ɓe senndi, ɓe waɗi pecce ɗiɗi, ɓe waɗi feccere goo, ɓe jonni mawɓe ɓen neeniraaɓe amen ɗon, ɓe ndeya feccere, ɓe jonni paykungurun kun ɓe heɓi, kun ɓe heɓunoo kun ka moodi maɓɓe sakkitoro. Jooni non haray lan mari ɗon lande tati ko yowiti e on contexte ɗon. Landal aranal ngal ko jooni haray ɓe mawɓe neeniraaɓe amen ɓe faalanno waɗangol ɓe neeniraaɓe amen ɓen hajju ka geɓal maɓɓe, ko yani ko ɓe jonna kon kamɓe, ko senndana hakkunde mawɓe maɓɓe ɓen e payko maɓɓe gorun kon, ɓe faalanno ƴettugol ɗon seeɗa, ɓe waɗana ɓe hajju, e ɓe waɗana ɓe kadi wano forage ni, fii yani waɗugol sadaka jariya. Jooni non haray landal ngal ko woni ko yowiti ɗon ko est-ce que haray ɓe waawi ƴettugol ka nden feccere nde ɓe jonna ɗon kamɓe, ɓe ƴetta ɗon seeɗa, ɓe waɗa ɗin, ɓe waɗa fii hajju on e fii forage on, ko hedditi kon non ɓe sennditana mawɓe neeniraaɓe amen ɓen e payko ngurun kun. Ko non landal aranal ngal. Jooni habbo ɗon taw, habbo ɗon taw. Naam. Jooni, ɓen ɓe wiɗa wi mawɓe mon ɓen ɗon, ko, yani ko ɓen sonnaaɓe ɓen, ko yumma maɓɓe? Ko yumma maɓɓe, baabe maɓɓe, naam. Yumma maɓɓe e ben maɓɓe, yani sonnaaɓe yumma mum e ben mum no wuuri? Naam. Woni ko ɓe acci, ko kun paykun gorun kun ɓe jibinani sakkitiiɗo ɓe jombude on. Naam. E jiwoy ɗiɗoy, ko e jiwoy ɗiɗoy to kadi, koy kadi no wuuri ka? Naam, koy ɗon kadi no wuuri. Voilà. Anndi ɗo jooni, ɓaɓan jooni, habboɗa taw landal ma ɗimmal ngal habboɗa ɗo taw. Jooni, naam, ɓen ɗon, gorko maɓɓe arano on, ɓe jibinani mo jiwoy ɗiɗoy. Naam. Ni gorko on marano ɓiɓɓe sinaa koy jiwoy ɗon ɗiɗoy. Har ɓe marno ɓiɓɓe, mais ko, yani ko kawtal ɓe e neeniraaɓe amen ɓen. Eyi, ko ɓen ɗon. Kasi jooni, anndi ɗo jooni, ko, yani, Ɓen nenira e moɗon, ɓeeɗa faati hari iɓe ɓoggol maɓɓe ka, iɓe dewgal maɓɓe. Naam, naam. Ok, jooni ɗon maana mum gorko on maayi, acci ɓen sonnaaɓe, acci ɓiɓɓe goo e koye jiwoyɗa. Ɗon ɓe sendi, en annda kono ɓe sendi jooni, ɓe sendi jiwoy koye yeɗike, ɓe sonnaaɓe ɗa ɓe yeɗike. Ko senndugol ngol ƴettuno tan woni haa woni duuɓi ko yahata 6 haa ɓuri, si sennda. No mi faami, mi faami hari ɓe yaɗa iwi ɗon haa ɓe iwi ɗon. Mi faami ko Naam, naam. Fewndo ko ɓe sendi, ko konti wasi ko nden ñande ɓeya maayi. Naam. Bon. Jooni, sonnaaɓe ɓen, ɓe heɓi geɓal maɓɓe ngal, jiwo maɓɓe koye heɓi geɓal mum ngal. Naam. Haa kamɓe kadi, kamɓe sonnaaɓe ɓen, ɓe faatike. Jooni kamɓe sonnaaɓe faatiɓe non, anndi ko ɓe acci jooni ko ɓiɗɗo maɓɓe gorko mo ɓe sakkiti heɓande oɗa. E koye jiwoy maɓɓe ɗiɗoy kadi, koye ɗon kadi koye rono koye jeya, e yum maɓɓe e ben maɓɓe. Naam. E moodi maɓɓe hari no wuuri on tumaati? Moodi maɓɓe sakkitoro on? Naam, moodi maɓɓe sakkitoro on no wuuri, naam. Wala anndi jooni ko on ɗon o ronay. Yumma maɓɓe e ben maɓɓe ronay. Koye jiwoyɗa e gorko on ronay. Parce que jooni ɓay ko neene, ɓay ko yumma ɓe, ɗo ɓe fof ɓe kafu ko ɓe fof ko ɓe neene gooto. Ɗon ɓe ronay haray ɓe fof ɓe ronay yumma maɓɓe. Jooni non, ko haani kon taw ko yo sende haa gayni. Si sendaama anndaama mo bee hendike geɓal muɗum. Jooni non si tawi yumma sonnaaɓe ɓen no faalaa jooni, yo sonnaajo on yo hajjanoye, maa yo ɓe waɗane sadaka jaariya, ko ka geɓal maɓɓe. Sinaa hara ronooɓe ɓen fof ko hellifaaɓe. Ana koye jiwoytoo e pay ko gorkuɓe fof ɓe woni hellifaaɓe. Ɓe fof ko ɓe fewjanooɓe, fewjooɓe fii jawdi maɓɓe ndi, ɓe fof ɓe halda ɓe fotta jooni. Ɗo en senndugol taw jawdi ɓee ɗo, itten ɗon fii ko ɓe hajjirante. Ɗum ɗon itte daaje ɗa, on tumaati noon ɓe sennda. Kono si tawi pay koyno toon, koye tawata koye hellifaaka, ɗum bee geɓal maɓɓe ngal, bee sennde taw ko maɓɓe kon waɗe feere, on tumaati noon kamɓe hellifaaɓe luttuɓe, si ko gooto, si ko ɓe fof mo hawti geɓe maɓɓe ɗen ɓe itti ɗon, ɓe waɗani ɓeya ko ɓe hajjirante ma ko ɓe waɗani sadaka jaariya. Naam. Ino woodi iskal ɗon? Non, ɗum mi faami ɗon. Awa, lanndal ɗin banngal kadi, haray ko geɓal paykun ngorun kun, haray kun non jooni, ano hannde hannde ni kun hooti ka baabe makkun. Hari kun, ari ko junngo no pati makko wonno, kono jooni ɓay biro makko feƴƴini ɓe, o hooti ka e junngo baabe makko jooni. Jooni non haray lanndal ngal ko woni, haray est-ce que ko baabe makko jonnete geɓal makko ngal, baabe makko jogitanto geɓal makko ngal, kaa ko pati makko e soro makko jogitanto mo geɓal makko ngal? Ɗo ko ben makko, ko ben makko, si tawi jooni anndaama ben makko ko feewɓe, ɓe maranay mo, ɓe bonnantaa mo. Haray ko ben makko woni waliyu makko, ko ɓen ɓuri hanndude e jogagol jawdi makko ndin. Laaru ma kan no oya, arno ɗo wurti e Nelaaɗo ben an fayda iwi jawdi an ndin. Ƴettay tun, ɓe ñaama. Nelaaɗo maaki, "Anta wa maaluka li abika." An e jawdi ma ndin fof ko ben ma jeyi. Haray ko ɓen ɗon, si tawi non anndaama, si ɓe hendike, ɓe bonnay ma, ɓe jonnoyay baaba gootoɓe makko gooto on, ma ɓe funsay, ɗum haray naam, haray soro makko no waawi, haray ko soro makko ɓuri hanndude e jogagol. Au lieu pati makko, haray ko soro makko jogoto. Naam. Haray ko waɗi si lanndal ngal, mi lanndi lanndal ngal, ko ɓay haray fewndo ɓe jogitinoo payko, fewndo ɓe wuurunoo, kamɓe e payko maɓɓe jiwoy koy, hari ko ɓe ɗumaninooɓe, ko ɓe jombutunooɓe, ɓe innunoo paykoy jiwoy koy, haray ɓe ɗumanataako, ɓe ƴettataako en charge. Jooni noon, ko hulugol ɗum ɗon, yani hulugol on, ɗum ɗon ko ɗum waɗi si min lanndi lanndal ngal. I kono jooni na fi pay, na jawdi pay. Naam, naam, mi faami ko na pay, paykun kun ko paykun maɓɓe. Kono ko, yani ko hulugol no gasa ɗen tooke ɗon, ko ɗum waɗi si onno, pati, onno, soro paykun kun e pati paykun kun, onno, lanndingal lanndal ɗon. La asara lahu, la asara lahu. Fi on tigi ne'aali paykun goɗɗo, ɗum hollata wonde paykun makko na kanko haani kun ne'ude. Naam. Naam, naam. Barakallahu fikum. Aray, lanndal tammal ngal kadi, ko aray ko yowiti e paykoy jiwoy koy. Jooni aray ɓe senndi, ɓe waɗani ɓe, yani, ɓe no siɓɓe, moodi maɓɓe, no moodi neeniraaɓe aranɓe ɓe, ɓe senndi, ɓe waɗani jiwoy koy geɓal mum ngal. Kono kamɓe jogitiiɗo ɗum, kamɓe woni jogitanaade ɗum geɓal maɓɓe ngal hamɓe hellife. Kono, yani, no pati paykoy koy e soro paykoy koy, ɓe faalano anndugol si tawi hiɓe waawi humpitagol tun hara na innugol ko fii honno ƴettugol jogitanoo paykoy koy, mais hara humpitagol tun ko honɗum woni geɓal maɓɓe ngal. Naam, lahum haq, ɓe jogii haqqe ɗum. Naam. Jogii haqqe anndugol taaniraaɓe maɓɓe ɓen, telen ka neene maɓɓe, ɓe annda ko honɗum ɓe heɓi. No annda, ni wilaaya on, wongol waliyu, ko siɓɓe ben maɓɓe ɓen, jiwoy ko siɓɓe ben maɓɓe ɓen, ko ɓen ɗon woni waliyaaɓe maɓɓe ɓen. Jogii wilaaya on. Kono ko kafa ɓeeɗa anndugol ngol hara na ella no dagi. Naam. Awa, aray ko ɗum ɗon ɗon lannde an ɗen, aray albarka boy, Allah waɗu njoddi aljanna, Allah waɗu honno okkor men honno nafaore waajuuji mon ɗin, waɗa honno, waɗanno on kadi njoddi aljanna. Awa, barakallahu fikum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Eyi, haray ko ɓe maaketeeɓe ɗo, Fatima Zahra Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ok, naam, haray docteur en ko laana ɗo dijo an. Haray ko jomba, o nawnay say wo say, kono moodi makko e jaɓta o e aka laptani, haray noon moodi makko tigiri ko docteur jo, ɗo tamo ka suudu, kono jaɓata kadi o ya laptani, o ya nawnay ɗon haa dikka, kono o jaɓata o ya laptani, haray mo inni kadi, haray kala ko o yehi, o yananaali mo hara haki mo. E haray noon miɗo lanndi woni haray o suuɗike o yehi ka laptani, so tawi mari bakkatu. Awa no waɗɗi gorko ñawndugol ɓeyngu makko. Ko jeyaa e haqqeeji sonnaajo wonde e hoore moodi makko, yo ñawndu mo si o nawni. Fodde taaga, ñammingol mo, yarnugol mo, holtingol mo, hoɗingol mo, e ñawndugol mo, e teddingol mo, e yiɗugol mo, e laaɓangol mo reedu, e waajagol mo, e hiwgol mo, e huntangol mo haajuuji ɗin. Ɗiɗo ko haqqeeji sonnaajo wonde e hoore moodi makko woni. Si tawi o waɗaali, tawi woni jooni woni obligatoire, woni darura, tawi nawnaare nden, nde ɗo ko bee nde naɓee ka laptaani. Gorko on jaɓaali few naɓugol mo, haray no sellana sonnaajo on ka o yaha. Kono non ko si tawi woni wonaa ɗum ka lasili sonnaajo haanaa yaltugol ka suudu moodi muuɗum, moodi makko newna. No Nulaaɗo maakiri non, sallallahu alaihi wa sallam, si sonnaajo yaltii ka suudu moodi muuɗum, moodi makko newnanaa mo, haray mo e kuddi Alla e malaa'ikaaɓe ɓen haa tuma o arti wo. Jooni non, kono si woni boneeji ariiɗi ɗiɗi, tawi ko bee goɗɗo e majji ƴettee, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Yahugol hara waynaaki e nawnugol haa tampa no gasa, heɓa sonja e tampere e lorra e nawnaare nden, haray ko tinda yahugol hara waynaaki ngol, on tino waawi moƴƴintinirede hunnduko yeeso. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi faami e masala o. Kono ko ɗon, Si tawi gorko on ko non wayi, jooni ko docteur jo, o alaa ñawnde sonnaajo on ka suudu, o alaa e newnude sonnaajo on yaha ñawnde yo ka labtaane. Hara ɗo no foti hewtugol, no foti hewtugol mawɓe sonnaajo on e mawɓe gorko on. Sonnaajo on no haani wullitaade ka mawɓe mum, ɓe wullitoo ka esta muɗum, ko honno moodi makko ni mo tawi ko goonga, ko non woniri. E on tumaati ɓe ɗaɓɓay solution. Wa billahi tawfiq. Ok, naam, haray o fayda baaben suka on wuura hannde kala yumma makko woni ko wuuri. Kono fayda ɓen ɗon en ta ko haray kadi o suka on kanko ko pullo kono jiwo on ko yimɓe leydi. Donc haray fayda hay si tawi woni woli o nunnay kono o waɗata. A ɗon ɓe hewta ka laamu. Ko laamu ngun waɗanaa ko si jokkere en ɗan gaynaali. Ok, naam. Awa, weltanaama. O wullito moodi makko laamu. Naam. Jooni mi udditande hikki ɓen ɗon. Naam, ɓe marteɓe Mamadou Alpha Ba. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Docteur, ene jenti on ɗo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malato. Jam tun yettude, alhamdulillah. Nde faala landaade ɗo landaade. Bisimilla, on yeewi. Hoorugol jeego ndu lewru ɗo. Son tigi hoori jeegooje ɗen, en sella kadi kon tigi hoora 13, 15 on, ka ko jeegooje ɗen tun. Ah, on jaaraama. Ɗee ɗoo jeegooje jultaandu, ɗe montataa korka sunna balɗe luttunooɗe woowunooɗe ɗen. Tenen e alkamisa, e ñallomaji daneeji ɗin ko 13, 14, 15. Ɗum ɗon, ɗum no woni ka wonno ɗon. E mbaaloodi muuɗum. Haray on tigi waawi naɓudugol. Alhamdulillahi, haray ko nuurun ala nuurin, ko annoora e hoore annoora. Yo hooru jeegooje ɗen kadi o watti, o watti njuuri, njuuri ɗuuɗi weli. On faami? Alaa nanaade moƴƴa, docteur. Naade mi fermi micro maɓɓe on, si tawi. Wala, min ni, Naam. Hoorugol jeego juldaanu ndun bonnitataa ko wi'anoo yo hoore lewru bee lewru kon. Ɗum ko ñalormaaji daneeji ɗin, 13, 14, 15. E tenen e alkamisa. Yani on tigi no waawi hoorugol balɗe jeego juldaanu ɗen. O hoora kadi ɗeeɗa. Haray o waɗi njuuri e hoore njuuri. On faami jooni? Aɓe ngudditanama ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Hay, ɓe faami, haray. Way. Ah, faami ke, faami ke. Awa, gasi. Jooni mi udditande ɓe ɗo. Naam, ɓe maketeeɓe ɗo, Umar, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, docteur ene jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, jam tan toon. Jam tun yettude, nanaay mo. Imi faala ɗo namnaade. Aha. Jam tan kay. Bismillah. Affaire ɗum a hirsugol ngol, tawi no dagi debbo ko hirsa. Jooni noon so tawi o hirsa e pour affaire layyaaji ɗi, ko hirsugol kanko tigi ɓuri dagaade walla ko gorko hirsana o ɓuri moƴƴude? Jaaraama. Namdal ɗimmal ngal ko pour ɗuma sujuudu jooni, so tawi aɗa sujuudeeji en ɗiɗi jooni, a falji gooto, a yejjiti, a immiima, a dariima, a tintoyi gooto waɗɗa. Jooni ko hon tottirta ɗum ɗon? Eyi, ko ɗum woni namne ɗe. Ah, jaaraama. Alors, bo, debbo no kirsa, kirsa debbo kay no dagi, hay huunde alaa ko sendi Hakkunde kirse gorko, kirse debbo. Enen ko wowɗen ko, ko gorko tan woni ko kirsata. Ɗon no rewɓe ɓe, kamɓe ɓerɗe maɓɓe ɗe tiiɗaani. Kamɓe ɓe, yani, ɓe njurmete no feewi. Kono ella alaani. Sartiiji ɗi fii kirse yo dago, yo taw neɗɗo o ko julɗo, yo taw ko faltiiɗo, yo taw ko o wii bismillahi e mum, yo taw o taƴi heen ko haani taƴeede ko, ɗum ko waɗa juwol ngol e hulkuum on e mari o. So o taƴi ɗum, ko haani ka lugguɗo, o wii bismillahi heen, ko o faltiiɗo, ko o juulɗo, kirse makko o dagi. Jooni noon, heddi layya o, no sella waɗe tawkiil, yani halfina, haa si ko a gorko, aɗa waawi halfinde goɗɗo goo yo hirsane. Nelaaɗo sallallahu o halfino Ali ɓe, yo hirsam, Ali hirsi. Kanko debbo, so mo yiɗi, yo hirsan hoore makko. So mo yiɗi, yo halfin heen gorko, gorko hirsana mo. Ɗum fof ko gootum. Mi yiyaani no ɓurdi. Mi yiyaani ko ɓurdi. Jooni noon, enen, menen ga, menen Gine. Ɓe mbiyat jooni, debbo o, wonaa kanko hirsata, kono jooni ko yo ar o jagga wutte gorko hirsoowo o. O ara o jagga wutte makko, o yano nde no hirsa tawa kanko mo jaggi wutte makko heen. Woni jooni kanko hirsa. Ɗum ko samakara noon, ko puuyndal. Ɗum kan alaani dalil hay nokku. A faami ɗum? Jooni noon namndal ɗiɗamal ngal, e sujude, e darnde mari ko sujudeeje ɗiɗi. Jooni noon neɗɗo on so sujji sujudu gooto, njejjiti o ummike. Nde mo hefta ɗum tawa o darike. So hefti ɗum aado o janngude makko o waɗa heen ruku. So anndi ɗum, yo yilto. Yo yilto, o rutto, o sujja sujudu ɗimmo o, o ummo, o jokka e julde makko. So o gasni julde makko nden fof, o salmini, ɗo o jooɗi ɗo, o sujja sujudu sahwi, sujudu ba'da salam. Ɗo o heftu, maana o anndutu ado o waɗde ruku, darnde nde o immani nde. So woni noon jooni, kanko o yejjiti, o waɗi sujudu gooto, o ummike, o nangi, o jaggi darnde heedde ɗo nde. O waɗi ruku e mayre. O ɓamti tan, o siftori wonde ko sujudu gooto o wanno. Ɗo o jiltata ko hannde kadi. Ɗo kay ɓoccitike. Jooni yo kontin julde makko nde, so o gasnoyi, o addoya darnde wonde goo, o heɓɓito nde darnde ɗa heɓunde ruku e sujudu gooto. O adda darnde joɓere, so tawi ko julde julde darɗe nayi. O adda joɓere, so salmini fef, o gasni, ka o jooɗi ɗo, o sujja ɗon sujudeeji ɗiɗi ba'da salam. A faami? Naam. Naam, faamini. Jaaraama. Allah hokku baraaji men. Kala njoɓdi aljanna. Amin. Shukran. Allah jaaraama. Jaaraama, assalam. Naam, ɓe numéro mum sakkitol ɗo ko 9156. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Na alaa toon? Serena, jenti o, jenti. Oh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Mi faala ɗon landaade e gasara woɓɓe lande, kono ɓaa ko jooni mi naati ko ligne mi landito haray. E mono ñawli suumaye, jooni noon julde nde hewti, on tigi no waawi hoorde jeegooje ɗen yoɓitoya nden say ko ñawli kon, ka haray ko be on tigi yoɓitata o si yo juula hoora jeegooje ɗen? Eyo, alhamdulillah, hari ngal ɗo landal landaaka nani. Awa. Onon fuɗɗi ɗum ɗo. E ko haani kon ɓuri moƴƴude kon ko wonde ko yon tigi yoɓu taw ko o ñawli kon, noon so hoora jeego juldaande. Ɗo wonno Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, fa ka'annama sama dahar." Nelaaɗo maaki mo hoori suumaye, o jokkintinni ndu jeego juldaandu. Maana hoori suumaye on, hay ko ñawlino kon, nama hoori suumaye, maana hoori fof. Ɗum ɗon huwal mutabadir. No woodi, karamokooɓe no waɗi ɗo konnguɗi tati. Woɓɓe wi sellataa few ka on tigi hoora jeego juldaandu, himo ñawli o yoɓaali. Ɓe wi dalil on wonde yoɓugol ngol ɗum ɗon ko farilla. Ko taw on tigi acci farilla on, o waɗa naafugol. Ɓe waɗi dalil maɓɓe ɗimmo on, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Uqdullaha, fallahu ahaqqu bil wafa'i." Laal maaki, yoɓe Allah ñamaande makko nden. Yoɓe Allah, ko Allah ɓuri handude e timminangol taw ñamaande mum, yoɓugol ñamaande. Woɓɓe goo wi, o no dagi ka on tigi o hoora jeego on taho, o mara yoɓugol ngol haa yeeso. Nde wonnoo jeego juldaandu hoorataake sina e nder juldaandu. Kañum fayda ko mudayya, ko no ɓittina. Amma yoɓugol ngol no waawi yoɓeede nder hitaande fof ɗo haa suumayee hewta ka artoyta. Ɓe wi dalil maɓɓe on, neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, kanat tu'akhkhiru al-qada'a ila Sha'ban li shughli annabi sallallahu alaihi wasallam. Neene men Aisha no ñawltono suumayee. Tawa o yoɓata haa e sabordu suumayee. Sabu yanganagol Nelaaɗo. Ɓe wi, est-ce que no haqqille no jaɓi wonde neene men Aisha, kanko o hoorataano tenen, o hoorata alkamisa, o hoorata ñalawmaaji daneeji ɗi, o hoorata sittu Shawwal, o hoorata yawmu Arafa, o hoorata Tasu'a, o hoorata Ashura. Haqqille jaɓataano wonde ɗi naafilooji ɗi fof o wattaano. Jaka emo naafayno ado o yoɓugol suumayee ko ñawli ko. Jooni, ɗum ɗo woni konngol goo. Ko konngol wonngol hakkunde ɗon ngol, ko ngol ɗon mi tanƴini ɓuri wonde sawaaba. Ko haani kon, ko yonti yoɓu taw ko ñawli kon. Ko ɗum ɗo woni ko haani. Ɗum ɗo woni ko suɓaa. Si tawi non woni ko ñawli kon no ɗuuɗi, tawi o waawataa hoorude ko ñawli ɗon ko fof, o watta ɗon jeego juldaandu, o tampay, naam, yo fuɗɗo taw yoɓugol ko o ñawli kon, o hoora seeɗa haa ka o tawi ko ɗum ɗo o waawi naɓudugol e jeego juldaandu ɗon, o darna ɗon yoɓugol ngol, o hoora jeego juldaandu ɗum, on tumaati ko lutti kon e yoɓugol ngol, o hooroya lebbi arooji, lebbi aray ɗin, ɓay ɗum ɗon kañum yaawataa laawaade. Haray ko ɗum ɗo woni ko ɗum ɗo jiccini e masala on, wa billahi tawfiq. Awa, on jaaraama. Mi lannditoo ɗon kadi, fii kadi ko iidi ni, menen ga wona si jooni iidi hewti, yimɓe ɓen ni e sooda ɗe ballonje, décoreta parasuu ndun ni, waɗa ballonje, waɗa ni drapeau, hara no woodi ni ɓe waɗa ɗon Eid Mubarak, ma Happy Eid, siga ɗum ɗon ni, ma moƴƴina ni gâteau, comme gâteau anniversaire, winnda ɗon Happy Eid, ma Eid Mubarak. Goɗɗo goo non illa wo ɗum ko bidiya. Wo parce que Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗataano, yimɓe ɓen heɓɓitoto ni, naɓa Christmas, chrétien ɓe ɓen no waɗde kamɓe kadi moƴƴina cuuɗi, wo enen kadi yimɓe ɓen jooni no heɓɓitaade non, wo haray haananaa on tigi ko waɗa ɗum ɗon. E parugol suudu ndun, paragol kañum tigi para suudu ndun, ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Kono ɗum waɗo gatooje konti, wano waɗugol gatooje konti anniversaire, winnda to Happy Eid, Eid Mubarak, ɗum ɗon ko bida. Ɗum ɗon ko nanndintinnagol e heeferɓe. Kono noon moƴƴingol suudu ndun, para ndu, yani aslan iidi on ko hollugol welo welo. Laaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e piiji buska iidi, ko tawata newnaaka si na iidi himo newni ɗon. Wano waɗugol fijiraaroy goo, diwa diwto, cippira, waɗa sifa koye piihoy, ɗum ɗon, tappugol duf, ɗum ɗon fof no dagii, e yaltintingol welo welo. Ɗum ɗon haray ella alaa ɗum parugol, hay si ko ɗen ballonje, waɗugol ɗen ballonje ɗon, para suudu ndun, moƴƴina, waɗa fleurji, ɗum na ella. Kono noon winndugol, waɗa gatooje, konti gâteau anniversaire, noon ko ñemmbingol heeferɓe ɓen. Ko mi faami kon, noon dagaaki. Awa, on jaaraama, barakallah, e jotta e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 80 06. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On alaa toon ɓeynguure nden? Jam tun, yettude Allah boy. Awa. Min miɗo mar ɗo lanndam fii ko yowitii e immagol jemma ngol juula. E wano menen ɗo ni fewndo ko 3h40 woni subaka on. E geeƴe ɗen kadi no wona haa minuit, moins 10 ni, moins 20, si geeƴe ɗen yona. Est-ce que haray si on tigi immike ɗon wano 40 minutes en avance juuli ɗon, Yer ko Allah taaƴinan ɗum o, haray on tigi heɓi jemma on. Ka haray fof ke tun on tigi immo wano 2 heures. Mana ɓaawo geeƴe ɗen tun on tigi juula ɗon on 40 minutes? Eyi, wano 3 heures on, hara koye 3 heures o woni subaka on. 3 heures 40 ni woni subaka on. On tigi no waawi immagol ɗo wano 3 heures pile, juula ɗon haa subaka o yona. I anndi, ko wiyetee kon qiyaamu layli, immagol jemma naafa, naafugol jemma ngo, ɓorde ka geeƴe juula ɗon haa fajiri ndin feera. Hakkunde ɗon on, kala ka immi juuli hakkunde ɗon, haray o wiyete o naafi jemma. Kono ko moƴƴude kon, kono ɓattoroy ka subaka on, ka fajiri ndin feerta ɗon, kono ɓattoroy ton wo ko non ɓuri moƴƴirde. Sabuna, dalil muɗum, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ko o mooɓi yimɓe ɓen e hoore Ubay ibn Ka'bi, naafugol jama, o arayno o tawa hiɓe naafa ɓaawo geeƴe ɗen, tarawih on. O inni, "Ni'matil bid'atu hadhihi, wallati tanamuna fiha khayrun min allati taqumuna fiha." O wi, "He, ko mi sinci ɗo ko, saban na kanko sinci, ko woni o wurnutu. Ko mi sinci ɗo ko, ɗum ɗo no moƴƴi. Kono julde nde ɗaanotoɗon nden fewndo mum no moƴƴi ɓuri nde wonɗon e julde nden." Mi maana, ɓe juulayno ɓaawo geeƴe ɗen. Ɓe ɗaano ka hoore subaka hara e on tumaati ɓe ɗaani. O wi on tumaati juuloygol yeeso ton ko ɗum ɓuri moƴƴude e juulugol fewndo ɗo. Ko ɗum waɗi kanko e Ali radiyallahu ta'ala anhu, kamɓe ɓe juultitaano e maɓɓe, ɓe accayno kamɓe haa jemma ɓe juuli. Holli wonde ko ɓurgol moƴƴugol ngol de. Kono noon ka dagagol, ɓen ɗon fof ko période on ɓorde ka geeƴe juula, ɗon e fajiri feerugol on période ɗon ko ɗon woni e waktu at-tanafful fil layl. Haray kawante heewi feere ɗon o juuli o, haray o winndaaka e welsindiiɓe ɓen. Billahi tawfiq. Ha, o yaafoto mi lanto ɗon seeɗa, ko ɓa haray wano subaka on ko 3 heures 40 wonata. Min ko mi faala faamde ɗon, so tawi si mi immi koye 3 heures pile, mi juuli ɗon haa subaka on feññini, haray si ɗon no moƴƴiri non, on yaafoto non haray. A, no moƴƴi ha, ɗon no moƴƴi, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Ko ɗon ɓuri moƴƴude, ko wasi min non, kono ne, no ɓattori ka fajiri o, ko ɗon ɓuri moƴƴirde. Na ella, nani? Awa, awa, on jaarama, Allah hokku on baraaji ɗin, Allah waɗu joddi aljanna. Mi salmini ɓe e ngol ɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ɓe numéro mum sakkitori ko 56 51. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. On jaarama. On jaarama, naala toon. Alhamdulillah, min kallam mari ɗo lande ɗiɗi. Landal aranal ngal ko yowiti e julde nden, ɓay ɓe innay juulugol waqutu mo heewaali, haray moƴƴa. Minen nga noon fewndo ɗo wano geeƴe ɗen fayda ko 0 heure. Jooni noon, si woni on tigi, si woni futuro on feƴƴi wano 40 minutes ni, si on tigi no waawi juulugol ɗon geeƴe ɗen, e si tawi ko bee habbo haa geeƴe ɗen yona si juula. Sellata juulugol waqutu, julde waqutu mayre on naata. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi en, "Inna salata kanat ala al mu'minina kitaban mawquta." Julde nden no farli e hoore julɓe ɓen, no waɗana kadi waqutu. Jooni noon, tawi o tigi rendin hakkunde futuro e geeƴe, hara ko nganto, ɗum won tigi rendingol ngol hakkunde futuro e geeƴe, ma hakkunde fana e alansara, no sella ka on tigi juula, waqutuji ɗi no few ka waqutu arano on naati ɗum. Jooni ko ndaarete, est-ce que mboɗeeri ndi, ko si naange muti on anndi toon wojjiray taw haa neeɓa si niɓɓitoya. So tawi ko wojji toon no heddi, sellata ka on tigi juula geeƴe ɗen. Fannin ko wojjata kon ka naange mutirta toon. Fannin toon no wojji. Hara sellata ka on tigi juula geeƴe ɗen dey. So on tigi juulu geeƴe ɗen hara ɗo ayno hoore makko. Jooni noon ɗum ko honde iwata niɓɓita, ka nge mutirta toon niɓɓita. Ka nge muti toon ka niɓɓiti wo haray geeƴe yoni. Hadisaaji arɗi e mun ɗin ka imamati Jibril, hadis Abdullah ibn Amr ibn al-As, hadis on Burayda, ɗiɗo fof ko holli, Nabi sallallahu alaihi wasallam ko holli wonde geeƴe ɗen, waqutu mum to naatugol ko si tawi mboɗeeri ndi ngaandi wirni. Jooni ko ɗum ɗo ndaaroto moƴƴi. Est-ce que o leere mo wiɗan ɗo, haray toon niɓɓiti? Ko wojji kon kon si iwi, aray gasi. Kono si naa ɗum haray o waya. Naam. Awa landal ɗiɗaɓal ngal kadi. Naam. Ii, ko si ɗee balɗe ɗoo, mi juuli futuro haa mi gayni, mi waali, min ni jooni mi fowto seeɗa, min moyo noon hara geeƴe ɗen heewi, mi juula. Ɗon mi finoyde ɗon no woowa no 4 heures. Jooni toon minen ga fewndo subaka on ko wano 3 heures 40. Haray nden ko honno on tigi kadi gerdata fii ɗum noon, ɓay hari geeƴe ɗen. Tigi ne waalo seeɗa fowto ɗon finoyde wo 4 heures. Hari hay subaka on feƴƴii ɗon seeɗa. E ɗon ko yoɓugol, so woni waqtu on feƴƴi ko yoɓugol, kono on tigi mara bakkaatu si on tigi ɗaani. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idha dhakaraha." Mo ɗaanike haa waqtu julde feƴƴi, ma o yejjiti, fewndo ka o fini wo, ko yo juulu fewndo ɗon. Ɗon ɗon ɓay haray subaka on hari kadi ɗumannike ɗon haray no mi juuli nun geeƴe ɗen. Ɗon salligagol juula geeƴe ɗen haa gayna non juula subaka on. Madama subaka on kadi waqtu mum on yaltata on e nder juulugol geeƴe ɗen. Si tawi noon ɗo yo on gayno juulugol geeƴe ɗen, hare na nge hewti ka fuɗata, nge fuɗi. Kono ɗon waawi juulugol subaka on ɗo ado nge fuɗude. Ɗum ara ko on tigi juulu subaka on fuɗude, noon o juuloya, o yoɓoya geeƴe ɗen. E konngol ɓurngol sellude ngol, na konngol Maalikankoɓe. Maalikankoɓe inni hay si on ɗon waqtu yaltay, ko on tigi attotta o, atti ɗon. Kono si on ɗon yaltay, ko yo on tigi fuɗɗoro on ɗon taw on ɗon laawo. Ɓay tun to maayino, taw ko on tigi kippu ko maayi kon, o acca haa kadi ko faɗɗa kon maaya. Eyi, ko haala on tigi mara bakkaatu, si tawi on tigi ɗaani. On faami ɗon? Mi faami. Awa, on jaaraama buy, Allah waɗan on joddi aljanna. Amiin. Mi, Hajja Habbo ɗon seeɗa, milto e ngal lanndal o sonnaajo ɓaawo. No gasa ko faandi kon ko si tawi hara fajiri ndin feeri ka subaka. Sabu si fajiri feeri ka subaka, duumagol ɗon e naafugol hakkon ɗon e subaka on juuleede, ɗon karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no añi ɗum ɗon. Bal woɓɓe no wii si subaka, si fajiri feeri, ɗon e subaka on ko juuletee ko darɗe ɗiɗi pet, rakatul fajiri. Woɓɓe wii no naafe. Woɓɓe wii, no, si tawi wano Imam Malik, o wii si tawi on tigi no wowno naafugol jemma, wano darɗe jeego, o weetori noon fajiri feeri, tawi o naafaali ɗe. Tawi noon mo waawi naafugol ɗen ɗon ado subaka on darnaneede, ɗon hara no sella ka o naafa. Wano Ibnu Taymiya, ko ɗum noon o sellini. Ko ɗum noon o sellini. O wii no sella naafugol ɗon, kono noon jogagol ɗon wonde ɗum ɗon waɗay soono wo soono. Ɗum ɗon haray ko bid'a. No ari hadisaaji Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki wonde si tawi fajiri feeri, hara juultaake ɗon sina rakatu fajiri, fii kala hadisaaji ɗi fof haala no jokki ɗi, si ɗi selli ma si ɗi sella. Kono noon waɗugol ɗum ɗon sunna, duumo, wonde ko fajiri feeri o, immoto ɗon naafa, naafa, naafa. Duumo e ɗum ɗon, ɗum ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗaano. Hadis arɗo ka Sahihayn, hadis nene men, ko Ummu Salama ka, ko Aisha, mi yejjiti ko hombo e maɓɓe. O wi, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha tala al-fajru, ma salla illa rak'atayni khafifatayni." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, so tawi fajiri ndin feerino, o juulta sina darɗe ɗiɗi pet, hara kadi ɗe juuta hay seeɗa. Haray ko ɗo, si tawi ko ɓe faandi ko naafugol ado fajiri ndin feerude, haray ko mi jaabi law kon ko non. Kono noon si ɓe faandi ko tuma fajiri ndin feeri, noon ɓe profita ɗon, ɓe naafa ɗon hakkunde ɗon e subaka on. Duumagol e ɗum ɗon haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum wattaano ɗum. Naam. Naam. Mi sikko ɓe faandi ɗo hara ko immagol hara no lutti 30 minutes ɗo e suba o. Masha. Ɗo e fajiri ndin feerude ka, ɗo e subaka on juuleede. Ɗon anndi ka kalandireeji gaa ɓe waɗay, par exemple, wona ni ko kamɓe ton ɓeni ko 3 heures 40, menen ɗo ko 3 heures 10. Ɓe waɗay ɗon start ɓe na ko ɗo fuɗɗoto. À partir ɗo, ɗa waawi juulude. Kono hara jama on, hara no waɗi yeeso ton seeɗa. Sa yahay ɓen ka juulirde. Masha, faami. Yeah. Jooni nodditande ɓeɗo. Assalamu aleykum. Onon ɓe maketeɓe Aliou Seyni Ba. Onon ɓe maketeɓe Aliou Seyni Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Docteur ene jenti on ɗon. Naam, ɓe maakateeɓe ɗo, Mariama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min no mari ɗo lanndal ko ɓe lanndi ɗo, woɓɓe lanndike ɗo naane fii affaire ittugol layya on. Ko mi faala anndugol tawi yimɓe ɗiɗo no kafa on no soɓmanno dammol, haray ittan layya dammol. Njaaraama. Yimɓe ɗiɗo kafataa hettugol layya dammol. Sina aaden e ɓeynguure mum nden ka nder suudu. Ko kafetee ko nagge e ngelooba. Nagge ngen e ngelooba mban non no sella, maa ka mazhab Imam Malik, no sella ka kafa haa njeɗɗo. Kono dammol kol, si ko on tigi e ɓeynguure mum nden, no sella inna ɗum ɗo ko min e ɓeyngu an kaariijo. Non no sella. Kono jon galleeɓe ɗiɗo, ɓe kafa dammol, o no hara sellata, no hara ko mo ɓe dammol ko fii wonki wooti. Ok, mi ko mun ndaari usare ko aaden e moodi mum, ɓe haalda ɓe na ɓe kafa ɓe sooda dammol. E ɗon hay si ko moodi makko tun soodi dammol ko o inni jooni awa mi wattori ɗon madan an kaariijo. Aray ɓe kafa e baraaji ɗin, inchallah. Naafi noon si ko kamɓe ɗiɗo hawtiti soodi. Ah, barka buy, on jaaraama, yo Allah hokku baraaji. Ah, on jaaraama. Hajja technicien ɓen ɗo wi yo en ƴettu ɗiɗo tun hannde kadi nani. Ah, minen kadi ko armen ni en attu ɗo hannde, docteur. Awa, alhamdulillahi. Wafaka sha'nun kahu. Ara miraango faalo ngon fof nanondiri. Oh, gasi. Ay, mi yii jemmi seeɗa, ɗe nganndi piiji ɗi muraaɗi no woniri toon. Ara vraiment, on jaaraama, on weltanaama fotana. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓ ɗum ko ɓuri e moƴƴi. En joddi aljanna. Amin. Barakallahu fiik. Ah, Usta Isa. Naam. Ah, moodi on weltanaama noon kadi toon. An siɗo mari ko ɓeydi toon kadi. No, ɗo aray, karamoko meɗen yewti ɗo ɗe nooneeji buy ko tawata jamaa o yo yondino ɗum ɗo, aray e weltanike ɓe tun, e jarni ɓe fota en toriki kadi yo Allahu ɓeydan ɓe wannantela e duumagol e cellal ngal kañum e fewndude nden kadi yo Allah waɗa barke e maɓɓe. Amin. Enen kadi ɗoftiiɓe jentitotooɓe ɓe, huutora kadi ko ɓe woni en longinde kon, ɓay en geli. Ka ɓe ƴoogi ɗum ɗo toon fof kaka laaɓi koy, haray ɓe yetti Allah buy, tawde ɓe wondi e ɓee ɗo ɗe e ɗimmooɓe maɓɓe, e ñokonndooɓe maɓɓe ɓe fof, haray en salminii ɓe, weltanike ɓe, haray en jarna ɓe fof, ko kadi yo Allahu taala on ɓeydan ɓe kadi on kala mandarga on ka mandake maɓɓe moƴƴe, haray. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Onon kadi albarka moɗon, jaaraama. Yo Allah hewtintino e jam moƴƴere. Onon min salminii ɓe ngure nde fof, docteur onon kadi min salminii ɓe ngure nden ɗon. Inchallahu, haray albarka buy. Ah, assalamu aleykum. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗen ni, alhamdulillahi, haray ko ɗo hannde kadi wonɗen hattude, haray en weltanike karamokooɓe meɗen ɓen, en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah reenu ɓe hiwa ayna, aynida ɓe karamokooɓe men ɓe julɓe ɓen kadi fof, e hoore ko yiɗi o yarli, amina ya rabbi. Haray no anndirɗon noon, sakkitiiɓe naatude ɓen, haray kala mo tawanooka ka fuɗɗoode ɗo, hino waawi haray yiltoyaade ka YouTube meɗen, Laawol Kisal, ɗo e janngo a faɗɗi janngo, haray hewtoyi oo ɗo ton on tawen kadi, haray yewtereeji buy e question réponse ji buy kadi, haray hino ton ko wondi e nafoore moolanaande, e kadi so tawi, ɗon waawi kadi yawde ka Facebook ko ka ɗerel men Laawol Kisal kadi. Haray ko saɗi ko tooli kadi ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe kadi ɓe hisuɓe fof. Haray en torike Allah subhanahu wa taala yo Allah hisin en, hisinana en, hisina kala ɓiɓɓe julɓe wonɓe ɓen ka leydi. Itta lorra wonɓe won ɗum ɗon e hoore julɓe ɓen fewndo ɗo ni, surtout siɓɓe men hikkorɓe telen Palestine to ɓe. E kala kadi ko julɗo wona sonjeede e hoore leydi ndin, en torike Allah subhanahu wa taala yo Allah foolin julɓe ɓen, hotta ɓe foole. Amina ya rabbi. Hara on fof moɗon on weltanaama, on du'anaama. Haray yo Allah subhanahu wa taala on yoɓan en fof. Haray min salminii ɓe ngure mon nde nokku kala ko hikkorɗon. Hara inchallah rahman, haray yontere hannde kadi haray ɗen wondi e karamokooɓe meɗen ga, tawi hara ko ɗum joyi yontere hannde jaɓi. Haray ɗo min inna on yontere hannde kadi ko saɗi ko tooli. Haray on fof on weltanaama. Haray ɓe maaketeeɓe Abdoul Quddus ɗo ɗe, haray on waɗi ɗo, on no, on lanndike ɗo laabi buy, kono chaque fois si min ila ngudditande on, on ittay. Ɗuma on, kono on artii ɗo jooni kadi haray noon, en waynike ɗo hannde, inchallah, haray ɗen waawi habbitaade haa yontere hannde kadi, biismillah. Haray onon kadi ɗon weltana telen ton. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Haray min inni on fof, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa taala on okku en walugol e jam. Bismillah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.